mi arin ɗo karanmami hakkude Samba e yero e baba gila nden min ñamani min jere goto anda e huɗum woni cow subaka cow jahma cow kiki e ko ɓuuri kam waɗɗude gacce ko woni kaalidu woni ko dijo amen o cuklel moƴƴel ngel ko wonde mo o natti ñamde galle o natti yarde galle sabu probléme aji kewɗi min noon haɗene ko jinmi yo babam yaha yo rutto Fouta okka amen min gona e jaam mi riwat ɗum kat mi riwat ɗum de ay sa ko kala kon ƴewtindima ɗum no feewi ndiwa bamma hoora ɓe mbiya ko yero riwmo ala andene de mbimi heɗomi miijoma mo joguiɗa oɗo moƴƴani artir jabbere ma wona noon ani ko kayamami ko joni o hoora hande ndiwamo o hoora ɓe mbiya ko yero riddimo pour lan gorko ne weeli kono jarani ɗum de jinnaɗo kam ko jinnaɗo anini anda ko ginni ko mbiɗa ko wona lawol mi jeeɓan ko haala ko ko ngana ɗo ka jangɗo ɓeɗa haala haɗa jala kam ni won ko mokke accuni wawi ray wor sehil mako honum hen sehil mako mbaɗa dara an o addi ni kam solution kat kanki ɗum ɗum solution ina woodi sihil makko mo ganaɗa ko wonki gooti ay si wimo o maayi o lelota ko hande Dakar o walata ɗo te waltoyani ɗum ke hettime ma kon la ilaha illallah mi ema hombo foti kam waɗan ɗumin tenen o kaalidu hol yo mi trouvé solution ko kaalidu jahanmi koto mi feeñi hen la ila a feeñata on hen noon ya mbimi kaalidu paali o noddana kam ɗum min dara kono min mbaɗi an ko jiɗa ko mbaɗi e ka jarama Kaalidu Okay. naka mo Aiso. Jodi. min jooɗi mbaɗɗa tan Tamboloke. haɗa jam jam ɗo kay won ko jinnomi jewten mina ma a humpaka ko woni ko e nder galle hay goto jamtotako ɗum haala subaka haala ñalawma haala kikiir joni noon mi yiiti goto solution mi noddi kura kanko kaldannomi joni téléphone de calliktoɗande min kaali hamin payi min jiiɗi ko ɓaawo o rutto Fouta ayino yakkiri kurko o bonni ɗum ha boni joni noon o foti ɗum ardude kanko tan ara o wondi makko ari ɗo jooɗi a yiɗe caɗele ɗe addinimi Koy Aïssa ɗum min mi softata hen temin ko jani kam fof woni mi anda tano modi kanko e baba yero ko hari ɓe wirdude e nder galle probléme mumen woni o kanko jibini ɓiyum soko sañino wona kurko moƴƴo kurko neɗiɗo kurko diine e l'islam ina hoora ina waɗa ko waɗɗi ɗum ko a yi ba o baba mono waɗi ɗum o bonnimo haw boni a yino wayi a yino ɓonnorto a yino haalirta ko ɗum ɗon woni probléme o bonni taniguel ma o yiɗi ko fewnude ɓiyum ko ɗum addi bone so en duuli futoro noon ha parɗen mais ma kura ara haaldama haalanma ko poɗɗa ko haal way jiɗmi ko soko miɗen taƴa tan nodda amen téléphone ɗum kay Aïssa yo ɓernde ma fof ɗum ko min wallata min gulani baɗo e galle ko min ɓuuri tampinde min korka ka mi ɗanta ko jamma mi ɗanta ko ñalo tampude e galle an hoɗo ɓayɗoɗa ɗano ñalaw ɓooyi
aɗa min baabo yero komi kersudom hay somo fusonno e galle mi haalata ɗum kay ko mbiɗa andu goɗom wonde e ma hen ɗum min iɗi hen softude yo ɓerde ma ɗum kay ala pay yo goto ɓerde ma anan wallam hen sabi Allah ɗum kay aysa yo ɓerde ma ala probléme ɗum de sika ɗum waɗi mon wel gasi ɗum min ɓurata wadde arrangé wadde dokkodde sa liggata gasi ɓurum juuloya wadde wallahi min kay mi weltima weltima kay kay yo ya fuuta tan inchallah yo ya fuuta tan min kay joni yettima ɗum de galle he e aysata aysata wallahi musiba bonɗo ari e minen hannde Allahu akbar mbar ko jam ko kewi ɓe mbi hani nima sankima joni joni e futur baba nima wallahi ndeysan muyagam yummam baba nima yeehi wayi iraɗa ko hamu noddi omoni haalde min kay fuura ummi allo ay nima yeehi allo ko o wi nima sankim billahi sehil baba wonki wooti billahi o yeehi muyayo holko kewi joye joni nima sankima Hol sehil nima? baba mi joni wonki nima wooti goto honnima allo bare sese allo eyyi ça va o wona kalidou i holkali hamo kaalidu kadi wona kalidou location location o ina noddiri fuuta haɗa wiya kam non ɗum fuura ummi an hole an an hamidou camara mbadda aɗa selli alhamdulillah mbadda e tampere nima goto nima ga ko goto malheureusement malheureusement inna lillahi inna ilayhi rajiun inna lillahi inna ilayhi rajiun joni mane wirnete ko sehil ma wonki wooti mane wirnete nima ga ko nima ga ko yeyo jewoy bamma jingare jewoy bamma ngare jewoy bamma